accu teskutoɗa waɗi yimɓe ko ceerno Mouhamadoul Kabiru mo ceerno jam Tidiane on waɗi yimɓe nde waɗi en gandi feere men ɗe koye men en jangi pulaar o ha mbatti wadde jimmi Mouhamadoul Kabiru on waɗi yimɓe nde o wi ko waccu teskutoɗa o wi ko mi fuɗɗoro bisimillahi mi juula e rasulullahi he mon fulɓe fatiraɓe am mi yiɗi on sande nde ɓerdam tinon nde pamon jonde ala mo serendi fof ko ɓawa ɗala jiɗen ɓamtare men janggen ɗemɗe men cakken e pour le futtode giɗam masintore keɗele kam Fouta Diallo e Nigeria fof keɗele kam e Burkina fof fulade ɓundu banda men en fof ndendi ɗemgal men ndendi pinal fetal fof Bumba e kame jawkal nuundi te jooɗi silagal kam fotti ko balla fof woto jaɓen ceeral kame luural ha sidagal e kawtodiral paamen ko an ɗumen ndiw emen ina ceerdina gonangal men en potani jaɓande ɓe ɗum hani emen ko firtide ɗum so jangde ala ko majjere jogor lomtani gandeta e hema moƴƴo jango jiya woto an jangde saga paya mo yita binde gurdam mum e gurdam jawdi fottite hen ɗum te tiniti wonɗi neɗɗo ngela wasdam jango ɗumen ɗela kadi ñoorde ɓeɗe jiiɗade joomde kaji ha gurda ñoorde fof ko moƴƴi eten adana non gudede ɗela koɓe ganduɗo hasidagal ko ɗe tigui ɗuskude ñanden nde tawno banggue dañi gandal a foti wetat sehlam bandiraɓe sehlam musidɓe tedduɓe yimɓe Mouhamadoul Kabiru mo callam Tidiane Ba e sawtata Amadou Samba Lo nanguel en ɓuuɓo yentade Allah jarama